alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Sakiraɓe juldanko inchallah en jokkan jangirde meɗen nde tafsirul qur'anil karim daga ha darinoɗen. Allah ɗo wolwana haala nafiki en o wi to ɓe mbiyama ɓe mbo'ina ɓe acca bolonda sey mbiya hamɓe ɓe wo'inoɓe. Allah wi aa ɓe fe wo'ingo kam wala ha maɓɓe. ala nane innahum kamɓe nafiki en ɓe hum kamɓe wiyete almufsiduna wonnoɓe. kanjum seni o waddi ma tawkiduji kam waɗi tati. O waddi ala ngol tambihu, o waddi hum inna ngol tawkidu, o waddi hum dameri ndi ibtida'u ndi kayru ɗum tawkidu. o wi ala li tambihi innahum nafiki en ɓe humul mufsiduna kamɓe woni yimɓe bononda kaw wala waɗi ɓe bononda ngam yariki kamɓe ɓeɗon corki nder julɓe ɓe koca sirruji julɓe ɓe jarana heferɓe bittakidi walakin la yashuruna amma ɓe anda kamɓe ko ɓe kota ɗum bononda bo ɓe tammi tawoygo kam. sa'ala faylasufun aliman, wodi goɗɗo kefero wato faylasufinkijo kanko wi iri wiyoɓe wala Allah ɓe. to sai o ƴami modibo goɗɗo qala nara fi kalami arabi hashwan najiduhum yaquluna zaidun qa'imun wa yaquluna inna zaidan qa'imun wa yaquluna inna zaidan la qa'imun. o wi nder bolle arabe ɓe tawi hunde wonde nde hay woɗai yake fere sai arabe mbiya zaidun qa'imun tan wane ɗon dari, wa yaquluna yake fere bo mbiya inna zaidan qa'imun ai haqiqa zaidu ka ɗon dari, wa yaquluna yake fere bo mbiya inna zaidan la qa'imun. to wato o heɓtai kanko farqu maji. ajabahu alalimu sai anduɗo man jaabimo al arabiyu anduɗo bo arabjo o jaabi kefero go qala lahu o wimo la nanon non woni zaidun qa'imun tanani ɓe mbima zaidun qa'imun wayne ɗon dari ikhbaru an qiyami zaidin ɓe ɗon dokka habaru darde wayne o oɗon dari. to kanjum mana zaidun qa'imun. inna zaidan qa'imun jawabu su'alin muqaddarin ɗum jawabu ƴamol koddirangol. zaidu kam ɗon dari na ko ɗon jooɗi ba goɗɗo ƴamini wi'a zaidu fa oɗon dari. to ni wa inna zaidan la qa'imun raddun ala munkiri qiyami zaidin. to ɗo bo inna zaidan la qa'imun bo kanjum bo ɗum ɗon ruɗɗita e dow mo jaɓayi zaidu man ɗon dari. kanko oɗon fotfottire o jaɓayi samma zaidu ka dow daraki. to kanjum sai ɓe jaboromo inna zaidan la qa'imun. ngam majum ɗi fumaji kongole be mana muɗum. inna littakidi inna ɗo ɗum sembiɗinki. almunafiquna munafiki en qaluɓe mbi amanna bi singatil fi'li nde ɓe ngari sai ɓe mbi ay min nuɗɗini nani ɓe mbiyata amanna billahi wa bil yawmil akhir. wallahu tabaraka wa ta'ala ajabahum sai Allah jaabi ɓe wiɓe ma hum bi mu'mina na ɓe nuɗɗinɓe. lam yaqulu wi'ay wa lam yu'minu wi'aɓe nuɗɗina sai ɓe ngala ma nder nuɗɗinɓe. to nihi kama qaluɓe bano ɓe mbi fi'lan ɓe mbolwiri fi'li bi singatil fi'li amanna sai Allah bo jaboriɓe la yu'minuna faraddu alayhim ashaddu min da'wahum. kanjum no ɓe nduɗɗitira ɓuri ko ɓe aajo maɓɓe kamɓe kam mbi amanna min nuɗɗini tan. to Allah bo nde wari sai wi a'a ay wa ma hum bi mu'minina ɓe laataki ɓe nuɗɗinɓe li'annahu akhrajahum min majmu'il mu'minina mana Allah wurtini ɓe nder jumla mu'minin kala ha mu'mini joni fu ɓe ngala nder ton. wa ma hum bi mu'minina law qala ma amanu faqat da to Allah wino a ɓe nuɗɗinayi fa ma akhrajahum min jama'atil mu'minin da ne kan wurtanta ɓe nder jama'are mu'minin sai la to heɓum tammo a nuɗɗira nder yettaki amma wi'ugo ma hum bi mu'minina nder mu'minin ma ɓe ngala ngam majum kamɓe na ɓe julɓe. wa idha qila lahum ha joni tan to ɓe mbiyama kamɓe nafiki en go to sahaba en bolwaniɓe mbiɓe aminu kama amana nasu nuɗɗinene bano yimɓe nuɗɗiniri ba sahaba en annabi sallallahu alaihi wasallam laɓɓe nuɗɗiniri onon ma nuɗɗine bano nonde har o mbiɗon on julɓe kam ashabu nabi sallallahu alaihi wasallam. qalu sai ɓe mbiya anuminu kama amana sufaha'u minon ɓe nuɗɗinta bano jahile ɓe nuɗɗiniri aɓe kamɓe majjuɓe wala ko ɓe andi kanjum waɗi nda ɓe do'a ɓe ummo yeso muhammadu ɗo sallallahu alaihi wasallam. aljuhalu sai mbiya la naf'alu ka fi'li min kota irin kuuɗe ɓe anda ko kota ɓe mana ɓe kolli sahaba en annabi jo kam na ɗum yimɓe kamɓe ɓe ferɓe ɓe ɓuri sahaba en perandam kanjum ɓe kollata. to ni sai Allah wi a'a ala littambihi ɗum ma ngam sembiɗinki innahum haqiqa kamɓe ɓe humus sufaha to wodi majjuɓe ɗum kamɓe
wala majjuɗo yettiɓe. Goɗɗo on ni nda ko nafatamo duniya mako e lahira mako, nden o sakkin ɗum o hoci ko torratamo ha lahira mako, o wala hakkilo ay. Duniya kam jon to ɓe goni boleteɗi fof ma je to ɓe ngala duuɓi ɗuɗɗi ɓe pat ɓe ngala ha duniya on ma, to ɓe ganno ɗum ngam ɓe nafa duniya maɓɓe ma ko nafori nafi ɓe sakkini duniya na hande. Ngam man innahum kamɓe ɓeɗo humu sufawo, haqiqatan kamɓe mbiyete juha en ɓe ngala hakkilo, walakin la ya'lamuna, amma kamɓe ɓe anda kamɓe mbiyete juha en ɓe ngala hakkilo. Kamɓe nafiki en ɓe wa iza laqul ladina amanu, to ɓe potti e yimɓe nuɗɗinɓe mana sahaba en annabi sallallahu alaihi wasallam, qalu sai ɓe mbiya sahaba en amanna minon ma fa min nuɗɗi min julɓe fa. Wa iza khalaw, to ɓe perwi minhum ɓe acci sahaba en, wa rajawu ila shayadinihim, ɓe koti fago e jagorɓe maɓɓe mana sheɗanuji maɓɓe, ru'asaihim jagorɓe maɓɓe, to ɓe jawi tawoyi hefere mawɓe, hefere maɓɓe bandiraɓe maɓɓe, qalu sai ɓe mbiya inna ma'akum, minon fa wala fa ɗum nan tun en mbiya min tokkake muhammadu, wala ko min tokki, min ɗon gondi be moɗon en gondu kuuɗe mon pat kanje min kuwata. Lamma laqul mu'minina, wakkati e potti be mu'mini en, qalu ɓe mbiya amanna, min nuɗɗini bi singatil fiili, hadha akhafu ta'biran, nga wi'ugo min nuɗɗini ɓuri hoygo ay. Walamma rajaw ila shayadinihim, to ɓe ngarti ha shaydanuji maɓɓe, to kam amanna tan nayi ɓe sendiri be mu'mini en man. To ɓe ngarti ha jagorɓe maɓɓe, qalu sa ɓe mbiya inna ma'akum, nawa min nuɗɗinay tan ma, min ɗon gondi be moɗon. Julɓe kam mbiyata ɗum min ɗon gondi be moɗon onon sahabo en, sai ɓe julɓe minon ma min nuɗɗini. Amma to ɓe ngarti ha mawɓe maɓɓe, ha hefere bandiraɓe maɓɓe, sai ɓe mbiya minon fa min en ɗon gondi fa. To wi'ugo en ɗon gondi a ɓuri wi'ugo wayne min fu miɗon nder moɗon, e min fu mi jaɓi, wi'ugo min fu mi jaɓi ka ay waɗayi bano mbiyata goɗɗo wane fa en ɗon gondi, mana yake o wontiri fu ɓe ɗon gondi. To kanjum waɗi hefere ɓe gondi, ɓe gonda ɓe julɓe. Inna ma'akum bi singatil ismi wa ta'kidi bi inna kane, nda ɓe sembiɗini wi'ugo inna ma'akum, to inna ma'akum bi singatil ismi, minon fa wi'ugo inna ɗo na ina hanu, to min ɗon gondi be moɗon, nda ɓe sembiɗini ka bo be inna ma nahanu mustahzi'una, sai mbiya to fa haqiqa minon no min gontiri min ɗon janca ɓe to, wato ɓe ɗon janca sahabo en laɓɓe kam munafiki en ɗon janca ɓe, ɓawo jaɓaɓe bo ɗon janca ɓe. Amma to ɓe fotti be maɓɓe sai mbiya ɓe amanna, kalimawol gotol ton heƴi. Amma to ɓe ngarti ha yimɓe maɓɓe ɓe mbiya ɓe ɗon gondi be yimɓe maɓɓe, nden bo ɓe mbiya kamɓe fa ɓe ɗon janca sahabo en man. Mustahzi'una bihim, ɓe mbiya minon min jancoɓe ɓe, bi zahari imani, min banginana ɓe imanu alhaali bo ɗum wala. Allah wiɓe ayiya Allahu yastahzi'u bihim, ay ɓe anda Allah ka warjorto ɓe janco maɓɓe, na ɓe jancay ko, to wodi nde janco man ngo mettanta ɓe. Yujazihim bistihza'ihim, Allah warjorto ɓe janco maɓɓe. Wa yamudduhum, Allah sabbitanay ɓe, accay ɓe ngara ka wurugo ngam goɗɗo hefnake, ko latake nafikijo, ko latake kalluɗo, ko lati pat geɗel mako ngel duniya ngel Allah windi ngel Allah taƴata ngel, sai accamo sai to timmini ngel. Amma to timmini ngel na wawa tawa Allah ba. To wa yamudduhum fi yumhiluhum, Allah ɗon sabbitana ɓe fi ɗungiyanihim, nder ƴaggare maɓɓe, ɓe ƴaggoɓe ko man. To goɗɗo wi o ƴaggiɗo ha duniya, o toñoto yimɓe, o mbarani yimɓe, o tokkatako lawol Allah yiɗi, Allah accamo waɗa ka wargo. Bitajawuzihim al-hadda bil kufri, keferako maɓɓe kamɓe ngu salake ma, keferako caali ɗum kerol ɓe gondi. Amma fu Allah bo ɗon sabbitinani ɓe, ya'mahuna, ɓe ɗon bembi, yetanade duna ɓe ɗon gartina ta yura nga wembere, mana ɓe pat Allah wembiɓe, Allah waɗiɓe nder wembere nde sottata, ko nde ɓe ɗon nder wembere tan. To ɓeɗo nafiki en, Allah wi ulaika ɓeya to nafiki en, wi'oɓe nuɗɗini bo ɓe nuɗɗinayi, alladhina ishtaraw dalalata bil huda, ɓe kamɓe mbattiti wato kanda maɓɓe ɓe jaɓi majjere. Ishtaraw ɓe jaɓi ko ɓe sodi dalalata majjere bil huda, ɗum on ceede ko ɓe dokki, ceede ɗe ɓe dokki kanjum woni kanda. Kanda Allah handitaynoɓe, sai ɓe koosi ɓe liƴi ka heɓe jaɓoye majjere, ɓe wi majjere ɓuraniɓe kam. Istabdaluha bihi, ɓe mbattiti majjere nde ɓe jaɓinde kayre bihi e dow kanda, ɓe jaɓayi kanda. Kanjum waɗi fama rabihat tijaratuhum filuji maɓɓe, fama rabihat ɗi ndibaki,
mana tigguji maɓɓe ɗi ɓe tigi mana kuugal ngal ɓe kota ngal ba jonde waggo lumo. To goɗɗo oɗo waɗa lumo na o soda nga o heɓa riba na. To kamɓe woto ko ɓe coodi fu ɗum do'ere tan mana famara biha tijaratuhum mana ma rabihu ɓe keɓayi riba ka ɓe tefayno fi tijaratihim nder tigguji maɓɓe nder filuji maɓɓe waɗa riba sey do'ere. Bal khasiru ɓe do'ima ɓe dusɓi ko ɓe coori ɗum do'ere ɗum fornaɓe heɓugo riba ko ɓe kuwata. Lima sirim ko waɗi ngam ɓe laatoto ila naari faago e yiite almu'abbatati dumnetenge alayhim dow maɓɓe yaade ke Allah taskanake ɓe yiite bo ɓe dumoto nder maage. To goɗɗo ni wara balkon seɗɗa ha duniya ko heɓi fu no ɗum weldi fu o dilla o yaha lahira o jooɗo ha foray abadal abidina oɗon nder yangada. To ɗo kana riba heɓaki coggu mako ribiɗina wa ma kanu muhtadina ɓe laataki bo ɓe handitiɓe fima fa'alu ko ɓe kota ɗum ɓe andana ɗum kanda ɗum majjere. fadaraba Allahu masalan lil munafiqina ha jonta Allah fi baldol munafiqen no ɓe gontiri aya ngaro haka. Wa darbul masali ashaddu tawdihan lil ibarati waɗugo baldol ɗum ɓuri wangingo ko ɗaɓɓitete fassire kala fassara fu ibara fu to a waɗi baldol ɗo maka to a komoye fu nder baldol ngol heftata. To sai Allah wi li annahu yumasilul ga'iba bil hadiri wal mana wiya bil hissiyi yo hunde wirnide ta waɗi baldol sai nde warta komo hewa ka yugo bandade nde ɗo yeeso muɗum yo hunde nde ma'anano sai warta nde yiyetede. Allah wi masaluhum misalu munafiqin sifatum Allah wi sifatum fi nifaqihim sifa nafiqin nder nafikare maɓɓe nandi ka masali bano misalu allazi on istawqada kuɓɓuɗo naran yiite fi zulmati nder ñibre falamma abda'at ma hawlahu nde hiite ngenge yennanimo ko o mari haaje fa absara o yi'i wastatfa o aytini wa amina mimma yakhafu o holɗini ko hulata zahaba Allahu bi nurihim sai hiite wange ñifi. Misalu goɗɗo jangol ɓillimo nden bo wodi ko yiɗi ndarugo to sai o huɓɓi yiite to huɓɓi yiite kan na o nanay powɗum ba o mari haaje na o yi'e ko yiɗi bo o yi'i ko yiɗi o aytinake jangol wakkati ngol timmi to jom sai hiite ñifi. To nge ñifi kam ñiɓre wartata na warti to nden ɓawo ñiɓre warti nden jangol bo wartata na warti to warti kanko tum to o huɓɓi yiite ni neɓata sai nge ñifa kanjum woni imanu en ngel ɓe kollata ngel sai ɓe kolla bano ɓe mumini en wakkati ɓe kolli imanu ɓe kolɗinake to bano ɓe da jengol yen ngel oɗo yiya ha o tokkata to nge ñifi mona lawol maɓɓi jangol bo warti to ni zahaba Allahu bi nurihim sai Allah ñifi jengol maɓɓe arfa'ahu o ñifingol lam yaqulu bi binarihim o ñifi hiite maɓɓe ngel so jengol maɓɓe ngol Allah ñifi kangol wiyete imanaku lianna al maqsuda bi ga'in nari ho wujudu nuri nani ma ko nufoto huɓɓugo yiite kam goɗɗo yi'a jengol to na yiite ngen ko nge ɗon huɓɓa to Allah itti jengol ma geni nge warti nge wala sai ñiɓre warta to ñiɓre warti bo hiite nafayi. Zahaba Allahu bi nurihim Allah dillini jengol maɓɓe arfa'ahu o ñifingol watarakahum sai o acci ɓe fi zulumati nder ñiɓe ko nde ɗuɗal gurdam maɓɓe nder ñiɓre ɓe ngoni ngam keferako ɓe gondi jengol ngel ɓe kollata ngel imanaku sai wakkati e potti e muminen ɓe mbiya ɓe amanna to ɗon tan o jengol en ngel amma to ɓe cotti ɗon ni ko lutti kam pat ɗum ñiɓre ngam majum gurdam maɓɓe pat wati ɗum ñiɓre la yubsiruna ɓe ngeta ma hawlahum ko woni yeeso maɓɓe wakere maɓɓe mutahayyirina ɓe garti ɓe wembiɓe ani ɗariqe ɓe keftali lawol khaifina ɓe ɗo kultori bo ngam ko ɓe kulata ta Allah jippina aya mbi'oha ɗum hona ɓe. Wa kadhalika haula'i ni nafiqen ɓe ngoni aminu bi izhari kalimatil imani nde bangini kalimawol imana ko ɓe mbi ɓe nuɗɗini Allah sai ɓe kolɗini wala konowo ɓe komai ɗo yi'a nder julɓe ɓe ngoni amma fa iza matu daga nyande e mayi ja'ahumul khawfu wal azabu kulol warti yangada bo heɓa fottama ta sai ɓe garta ɓe jengol yen ngel ɓe kemno ngel ɗo ngel pat ngel dilli jeta ka sai ñiɓre sai bone. Summun ɓe garti ɓe fahuɗuɓe hum summun anil haqqi ɓe fawtoɓe accugo gonga ɓe fahiɗi ɓe wato ɓe nanta fala yasma'unahu ɓe nanta gonga sama'a qabulin nanɗe ɗe jaɓuki to ɓe mbiyama gonga ma ɓe jaɓataka o bukumun sai ɓe garti ɓe muka en mana ɓe bolwata khursun
ɓe ñaabitɓe anil khayri accugo khayru khayru kam wala ha maɓɓe fala yajiduna wala yaqulunahu to ɓe bolway ɓe bolota khayru kamɓe kam sai sharru tan ɓe bolota umuyum ɓe laatake ɓe wumɓe an ɗariqil huda accuki laawol kanda fala yarawnahu ɓe ngiyata laawol kanda ha kanda woni pat ɓe ngala ton ɓe ngiyataka bo fahum la yarji'una nden ɓe ngartata bo ɓe to ɓe nuɗɗini ɓe acci ko nafikakol ɓe ngaɗata bo ɓe kotangal ani mana la yarji'una ani dalalate ɓe ngartata ɓe acca majjere maɓɓe nder maare ɓe ngoni ko nde joni ha jonta Allah ɓeddi fiyangoɓe baldol o wi aw ka sayyibin min as-sama'i to malla bo ko bo mbiyen ɓe nandi bano iyende aw masalum misalu maɓɓe ka sayyibi sahabatin ɓe nandi bano ruldere ka sahabi maɗari ba yimɓe wakkati iyende toɓata yimɓe wonɓe nder iyende ɓe min as-sama'i iyende ƴiftore dow nde jeti sama'i sai lati iyende nde fihi zulumatun nde wodi ñibre ngam nani ma to iyende yofake ni a yana tum jemma kam ɓedda ñiɓɓugo to ɗum nange bo ɗum ma yake feere to iyende hawti sai gi'a nange maɓɓake sai jengol wara to zulumatun mutakasifatun ñiɓe gomowɗe tekkuɗe zulumatun leyli sakko to jemma iyende toɓata nda ñiɓe jemma wo zulumatu sahabi nda ñiɓe ruldere nden mana nduro kon kawti ɗum ñiɓɓi wo zulumatul maɗari nda iyende nden ma hoore mare to ndiya ɗon tawa ɗum ñiɓre to wara'adun nda diggali bo ɗon nder iyende arra'adu almaliku almalaku kay ɗum mala'ikajo almuwakkalu bakkilaɗo ɓe maɗari iyende to iyende ɗon toɓa wodi mala'ikajo wakkila iyende hanko tani riggango ni to ɗum mala'ikajo on aw sautuhu ko ɗum sautu mako mana mala'ikajo on to tilɓi ɗon nanta riggango fi wo barqun nda maƴƴe bo wakkatiyel gongel to maƴƴi sai gi'a ɗum laaɓi tal wakkati maƴƴiɗo sai gi'a yeeso ma laaɓi amma to maƴƴere majji bona ñibre warti lam'anu sai ayi ɗellali anjum maƴƴe yaj'aluna asabi'ahum ɓe ɗon kamɓe yimɓe iyende ɓe ɗon ngaɗa kooli maɓɓe anamilahum kooli maɓɓe fi adanihim nder noppi maɓɓe ngam haala diggali ɗi min ajli sawa'iqi ngam haala diggali to riggango waɗi sai o waɗa noppi mako nder kooli mako nder noppi mako ta onana hoolore riggango man min ajli shiddati sauti ra'di ngam hulgo satugo sautu riggango sai ɓe ngaɗa kooli maɓɓe nder noppi maɓɓe li Allah yasma'uha ngam ta ɓe nana riggango to ko waɗi ɗum pat ko ɓe kolata fa ɗum hunde woore hadaral mawti hurgo mayde oɗon yiya bano to oɗon nana riggango go ngo wawa ngo fiyamo ngo bara mo to onantango hango fiyatamo na ko onantango ngo wawa ngo fiyamo ngo bara mo khawfal mawti min sama'iha o huranta o maya ngam ta o nana riggango man har foɗanamo mayde to kadhalika haula'il munafiquna to ni nafiqen ɓe wonon ɓe ngoni idza nazala alqur'anu to qur'anu jippake wa fihi dhikrul kufri nder qur'anu lati wodi innuki keferako almushabbahi kufru ɗum hanjum nandina be zulumati e ñiɓe ɗe Allah wi zulumatin ɗo ɗum keferako wal wa'idi wodi bo kalta alayhi e dow keferako ɗum to goɗɗo hefnake Allah wi to kaza heɓaymo kaza heɓaymo kaza heɓaymo kanjum wa'idu almushabbahi nandinaɗo be rade e riggango to ɗum ɗo wiya kaza heɓaymo ba riggango ɗum yanata dow mako oɗon hulne wal hujaji nda hujjaji bo ɗon nder ɗum zikrul kufri zikrul wa'idi zikrul hujaji wodi innugo hujjaji bo goɗɗi nder qur'anu albayyinati banguɗi almushabbahati nandinaɗi bil barqi maƴƴere bo ɗum bo ɗum hujja to qur'anu waddi hujja ni sai gi'a muminijo fu ɗum laaɓani ɗum yasudduna adhanahum kamɓe nafiqen ɓe sai ɓe shukka noppi maɓɓe li Allah yasma'uhu ngam ta ɓe nana qur'anu ɗum ma fu fa yamilu ila al-imani sakko ɓe miilo ɓe nuɗɗina Allah kamɓe iman nuɗɗingo annabijo sallallahu alaihi wasallam nuɗɗingo deftere Allah ɗum kanjum woni ɓe gi'ata bano woni busto ha maɓɓe to ni wa tarki dinihim nden sakko ɓe miilo ɓe kota fago e imana koye accuki dina maɓɓe wo ho indahum mawtun hamɓe bo ɓe ɗon gi'a to ɓe acci dina ka keferako ka bano ɓe maayi to ni wallahu muhiɗum bil kafirina ilman wa qudratan jomirawo o filitinani heferɓe andal oɗon andi ko ɓe kota pat oɗon mari bawɗe bo dow maɓɓe ko o hitaki ɓe ha duniya ɗo wodi nde o nangata ɓe o hitaɓe fala yafutunahu heferɓe daɗata Allah wala ha ɓe doggata ɓe cuuɗo wodi ñalomare ɓe jata no ɓe ngaɗi pat
nda ɓe yeeso Allah bo wala no ɓe daɗira. Nam. yakadul barqu yakdafu absarahum, wato albarqu maƴƴere yakadu ɗon nesa yakdafu wifto absarahum giiɗe maɓɓe, yakuduha bi sur'atin, wato maƴƴere nde wifto giiɗe maɓɓe ɓe mbuma ɓe garta ɓe ngiyata. kullama ada alahum, ko nde maƴƴere yenani ɓe mashawɓe njaha fihi nder jeyngol maƴƴere nden, mana fi dawihi. wa idha azlama alayhim, to maƴƴere to ñibre maƴƴere dilli, ñibre warti dow maɓɓe, qamu ɓe ndaro ɓe mbawta ɓe dilla, waqafu sey ɓe ndaro. tamsilu li idaji ma fil qur'ani min alhujaji qulubahum, ɗo ɗum misalu qur'an ɗon hulna ko nder ɓerɗe maɓɓe, hujjaji ɗi qur'an waddati ɗo ɗon kulna ɓerɗe maɓɓe sey ɓe kultora. wa tasdigi me gonɗinki maɓɓe lima sami'u ko ɓe nanata fihi e nder qur'anu, ɓe ɗon nana mimma yuhibbuna, to wolwi haala mu'minin tan ɗum wolwa haala nafiki en ɓe nana belɗum ɓe ngiya bano fof kamɓe nder ton. wo fimi e daraki maɓɓe amma yakrahuna, amma to qur'an waddi hunde nde ɓe giɗa bona, to ɗon bo jam, ɗon bo sey ɓe kuwata ɗum. kanjum watta kamɓe sey mbiya to ɓe nuɗɗinayi, mana goɗɗo gonɗo nder maɓɓe fuu, ta nuɗɗinayi ma fa ta jaɓu kala ko laati luuti dow no gonɗen fuu, ta jaɓu ɗum kanjum kam. to nihi hada misalul munafiqin, ɗum misalul munafiqin. al munafiqu kafirun, munafiqijo o kefero, walakin lamma ra'a annabiya sallallahu alaihi wasallama sahiba sayfi man khalafahu qatalahu, sahiba sayfin man khalafahu qatalahu, wana haba malahu atawa aqarra bi shahadatayn. kanko nafiqijo o kefero, ha fore o kefero, amma nde o yi annabi sallallahu alaihi wasallam goɗɗo marɗo kafayi, mana o wawa o itta kala caliɗo to kago dina fu, kala lutuɗo mo fu o baran ɗum, o jaftan bo jawdi muɗum, sey nafiqijo sey o wara o hirlita o waɗa kalimatu shahada, o holla ba o julɗo ni, o wi'a la ilaha illa muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa laysa bi musaddiqin bi qalbi, amma ɓernde mako jaɓai kalimaji man o wiɗi tan ha ɗemgal mako, ngam o heɓa o rena hoore mako daga mbarego e jaftanego jawdi. wo yusallima al muslimina, o julde e julɓe bo, ngam o andi to julata ɗum ɓe liñaymo ɓe kiitomo. o yatasaddagu, o waɗa sadaka ba julɓe ngatta. asima nafsahu bi hadha, o reniri hoore mako ɗi. wa asima amwalahu, o reni jawle mako ma, mana on baratake o jaftantake jawdi, madama hayyan to o giyato kam. walakin al mauta atino, andana kay mayde bo ɗo wara. fa iza mata to mayi dakara fi azabin ashadda mimma kana yakhafu, o nasti yangada ɓurdu kama ɓurka ko hurata ɗum fu majum. walaw sha allahu la dhahaba bi dham'ihim wa absarihim, da to Allah muyi da sai dillina nanɗe maɓɓe ɗen ma, mana dillina noppi ɗin ma ɗi dilla, wa absarihim giɗɗe maɓɓe gita ɗen ma Allah e moyta ɗe. ay wodi ɓe ngala noppi ɓe nanta, to nawa e nanɗe ɗen, a noppi ɗin ma to Allah yiɗi moyta yiɗi, gita ɗen ma to Allah yiɗi ittayɗe. inna allaha jomirawo qadirun, o timma bawɗejo ala kulli shay'in dow kala hunde fu, ala kulli shay'in sha'ahu, kala ko moyi fu o wodi bawɗe dow muɗum. wa minhu izhabu ma zukira, ittugo noppi goɗɗo ko nanɗe ko gita muɗum, ɗum hunde hoyde ha Allah. nam nam qarrara wasfal muminina, jomirawo o tabbitini tindinore muminin, wasfal kafirina e tindinore heferɓe fu. o waddi tindinore muminin ha to ayaje ɗiɗi, o waddi tindinore ayaje nayyi kay, o waddi tindinore heferɓe ayaje ɗiɗi. to alqur'anu badaɓe fatihatul kitabi, qur'anu ni fuɗɗiri surawol biyetegol fatihatul kitabi, suratu muhkamatun, ɗum surawol bo'inagol, ko ɗume ɗum nder magol, kullan ko ɗume magol ɗo woɗi. wasannabi suratul baqarati, sai Allah waddi surawol ɗiɗaɓo bo waɗi ngol hangol suratul baqara ngol gonɗen nder muɗum. awwaluha al mutashabihu alif lam mim, aran magol ni fassirtako kanjum alif lam mim. wa hadhihi al hurufu, karfeje ɗe hiya asqalu shay'in ala al arabi, ɗe kanje teddani araɓe ɓe ɗon geno ba ɓe mbawai ɓe gadda irin qur'anu. nde Allah waddi karfeje ɗe heɓe tawi kai hunde nde ɓuri ɓe sembe, li annahum ma fahimu shay'an mimma tatadammanu, kamɓe araɓe ɓe kefta ko ɗume ko karfeje ɗe shawi, alif be lam be mim ɗo ɓe anda ɗume sawi nder ton. wal qur'anu haythu annahu mujizun bi fasahatihi wa balaghihi wa ikbarihi al ghaiba lakinnahum yafhamunahu. ay qur'anu lati tampini kala ko moye fu mo fasaha fu, qur'anu tampini mo ngam fasaha qur'anu ɓuri fasaha mako, balaga qur'anu ɓuri balaga mako. nden qur'anu ɗo yecca hunde wirnide, amma fu e non ɓe ɗon pama qur'anu man,
to non wolwe iri wolde maɓɓe ɓe keftay kala kalmaji luttuɗi fu ɓe ɗon kefta ɗi amma kalmaji ɗi ɗi ngala mana ɗi ngala no ƴiwrete hanti kadi salloriɓe hum urubun ɓe araɓɓe yafhamuna kulla ma jaa fil qur'ani kala ko nder qur'an to ɓe janganama ne famay hatta ja'at hadhihi al hurufu awailu suwari sai nde karfeje ɗeɗo iri alif lam mim en ɗo ɗe ngari kanje Allah waddi ɗe ma shammula ha ra'ihatan sai tawi kanje kam ko no ɓe corkoro ɓe kefta ɓe nandina ɓe biya ko kaza no fete ko kaza ɗum salloriɓe hiya ashaddu alayhim kanjum ɓuri saɗugo nde qur'anu pat wala ko saɗaniɓe ɓe karfeje awailu suwari ɗe alif lam mim sad alif lam ra alif lam mim ra kaf ha ya ayn sad ta ha ta sin mim irin maji to ɗi kadi ɗi ɓuri ɓe famaji toni humma kufrihim wa inadihim urbun fusaha'u ko nde ɓe kam heferɓe ni iri Abu Jahal en nden ɓe dundarniɓe bo ɓe yora koye en amma fu enon bo ɓe araɓɓe kam ɓe gon fasaha bo ya'lamuna tafsira kalamil arabi ɓe andi fassirgo bolle araɓɓe kam wa kullu kalimatin min al arabiyyati kala kalima wongol arabiya fu tahmilu ma'aniya ngol ɗon ƴefta manaji ɗuɗɗi tuwafiqu ɗaɓɓal kalimati ngol ɗon fototira be ko yarata be kalimawol man misalu man in qulna to en mbi kalimun murakkabun min kafin wa lamin wa mimin tawi kalimu ɗum wa'indirama daga kefu be lamu be mimu hanjum waɗi ɗum wi'a kalimu ay to kalimatu ma ɗum nonnon man wa mimun hadha ma'nahu fil lugati al arabiyyati ashiddatu to tawi kalmu musɓere to mana majum ha lunga arabiya ɗum saɗede alhamdulillah wal ilmu indallah allahumma salli wa salli wa barik ala sayyidina muhammadin abdika wa nabiyika rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin